To Aisha nde bo mi jaɓi ma be goroji jumbare. Yawa mi jaɓi ma. Ni on nyalli jam? Jam ni. Ni hande bo nyaladi man timmiri be ceyo. Oh bana na oni yam kadi min kana. To bismillah. Talen. Yalla tabo yel Aisha. Jotta ka jire be gertogal. Jire be gertogal be vi be dilla ya lara dunya. Be dilli se be tiasa ka sakla de narge wori wadi. Jotta ka se gertogal vi jire no burinta men kam en nyiba suudu nga yende nde hadan nde ilnan men jire vi min mi mari gasde am dudde anto aydi nyibu gertogal wari habdi onon ka soppi ledde panni be suudu nangi ko nangata wajo do defa yende karnde ummi kado ramta on nasti nden gaska jire ji hajire woni jire vurti nasti do yende hebbini jire vurti nasti do yende hebbini ha yende ilni jire waddi dum hadamugal gertogal jotta ka o vianio gertogal via kunyat o via minastana gertogal via ni kunyat gertogal via moya ke tapa dasa kana sal dana kunyat banini ha gertogal go yijirum dum mako mabbitin madamugal o nasti o tay gertogal do defa gertogal bodo sigi mandamum hado ka tenego se gertogal bi mo nayi mi do defa kawjiri am o vi to mo samanda fande do mabbiti webo samanda o teti gertogal teti ha der fande ji o kawjiri am putna kawjiri ka sali votungo gertogal kam ko wari laitan kayam bodo jol lara fande do la kayam bo umme bo samanda dit mabbugo kayam go bo dilli burtini am ko fande ka dollere ka moddi san gertogal be jire paddo der ton baba ladde bo yende helti hi suudu do via moy woni addo baba ladde wari mabbiti suudu nasti yitan dollere onon ka dollere ka do moddi tan baba ladde vinium mi fotay mi joda mi yama haddo kayam ka mabbi fande hosi manda wati vito mi jodi mi yama haddo do ta himbe wartawam dikka mi dilla ha lo modu ba hunde do foru ka hosi tan do dilla yayi lo modu jotta kan nasti heba joda nyama baba ladde wari foru hultori tan o vini ononon ka mi don no tefa ndam hebin men nyamdum waddin me o vito waddo baba ladde ka jabi onon ka modi baba ladde nyama ko se pa finna mo yal bannin hatim odo jodi baba ladde dani de baba ladde dani ni kanko ka bende mako ne mettini o mi o tabi chomum tan o yahi o tiri baggu o ramta haw yetti pa tendeng laral bitel ba manga petel mbari manga tendeng laral bitel ba manga petel mbari manga mo fotti pat banni o ya fotti be jire wonde jire vinio dumi arvia o vi laral bitel ba manga wondo hande kam petel mbari manga jottaka jire dogi ken dilli ha baba ladde te baba ladde madu berani non tay biccum baba o vi baba ladde jotta mi fotti be fowru do wadi biccum baggu himbe do mofta wama o vi dume o vi no andi watta fowru do o vi non wata fowru ko hokkam nagge o sinagge hokkimo o yayi o vi wale o hirsi nagge o baba ladde wali waddi nagge o suddi do mum o dillo yahi o tefi fowru o vi fowru workom hebinma amma bo ado nyima banni hani en yotta kanko ko ramta tan tendeng naral bitel ba manga petel mbari manga banni ha be yotti e mabbiti suudu o yina gero jogi kanko kamodi bonu do num padde do nagge on o vi mabbuda mugallo har sungal fu ko anani mi do ka belluman nani o vi moto o nangi damgal ko mabbi o har di boddum o jire kana andi jire kado gitan dilli o nyami kosde endo pat o hirita ha o yotti hore o tay babalade o taka o hoto de babalade vi mo nyimu bana jado no nyimaro o vi tendeng laral bitel ba petel manga mbari petel o vi nanon sam anyima ni bana don no nyimiraro to ayda mi nyame o vito o lori o vi tendeng laral bitel ba manga petel mbari manga o vi mo se bannin jodi en yewta be jodi be yewta baba ladde tappa fowru wam bucca itta kusen ha baba ladde nyami di fowru dan
ko kolutti da ramram juta to Allah sin da yaro da bukari yawa mi yacco